manyinga kala dembo dañi uru dañi kala boronki uru dano tago jalannoɓe kolce kolikoɓe jalannoɓe petel wuro arɗo ɓiɗon ɗo min kam mbiyatmini kon gandano tri ko neɗɗo mawɗo minen gondi conseil économique social et environnemental o jooɗani toon ne kadi ko fulɓe nde o ari toon min tini tigi wonko wahli e gueɗe amen e darde makko saabu ko pulaagu tan woƴi mo ɓe sikki noon so naati Yaare maw faam kay ko ari e wuuro fulɓe ɗum noon amin jettamo nde o jaɓi arde ɗo min kam nde sehilaɓam ɓe kalanima mara mi sikkano kam andudemi programme makko e haajuji makko ɗi eko fawe makko ko sene jaranamo arde ɗo e Yaare aywa min ñaagui Allah noon Allah waɗi ko yiɗano ko min beltanimamo amin jettamo no feewi min baddi balɗe tati sali nde min gondi toon nde ñande fof min kirata koye yewtirde nono to bandiraɓe jeydiri tan alay saago hankkadi haqqillaji koccodira alay saago jewte gona hakkude men o famnimi noon programme makko kanko o jeeya o hoɗi ko Thiès o hollimi liggey mo ligguito noon foti e ko liggani Macky Sall no foti joguemi makko vraiment hoolare mawde e yidde mawde hakkude men o wimi jinmi ko gara Thiès ɗum noon Allah hoddirani ɗum maro Allah hoddiri ko yomin kawru ko Yaare nde ɓeɗo sagataɓe gaare yam mbimi minen de amin jogui koɗɗo garowo ɓe kalanimi mi mbimi on de on dañi koɗo mawɗo kadi mi weltinima on onon koye mon nde wonno ɗum ɗo mi meeɗa sikkude ne wawi wonde kono ko Allah hoddiri fof wona min beltanimamaɓe kamɓe sukaɓe ɓe Yaare naɓe e darde mabɓe e pellital mabɓe e ko Allah rokkiɓe ko ɗum ɗo ko woni mawɗo ma won temedere nokku yiɗa wadde ɗum ronka dañji ɗum kono noon wonko Allah hokki on ɗum noon eɗen jettira ɗum Allah honorable min beltanimama no feewi e ardema haaɗo jewti kadi andi ko gaynaka tan woñma kon gaynaka tan welma ɗum noon sa ari a tawi min ɗo kadi e wuurami minen kadi komin aynaɓe min mbawa tan ko yettude Allah e yettudema Allah jarama on jarama. Mahamadou Sammodi Sow mo ganduɗa ko membre conseil économique social et environnemental woni suudu woturu joɗanindu e ɓiɓɓe leydi Sénégal toto gandanɗa hoorema so wiyama économique social et environnemental kala ko faati e dañal lesdi kala ko faati e ko memata yimɓe kala ko faati e taaridi so yeehi hande leyɗele ɓurɗe ɗe wadde avancé ko waynena américaine ndun suudu hunde jeeyi cuuɗi mayre Sénat ɓuɗɗi wat important e ko leydi wawi jogade kam noon hombo weeɗa ko fate catal gaynaka par ce que sen mbi conseil économique social et environnemental kala membre toon hena woodi ko totta kañum yurnanto ɗum leydi Sénégal foof hoɗum woni ko e onon secteur hoɗum woni caɗele ɗe e holko population locale o walla population Sénégal foof waɗi proposé tawa so jooɗoyima janggo e jaam leydi Sénégal woni gouvernement o henen wawi ƴettu décision ko ɗum noon addi en ɗo hannde eɗen en jetta Allah saabu ko minen ko kam hokkimin yamirore yo min garde muɗum wona gandal amen wona bawal amen mais ko hoolare muɗum e kadi hollirde ne ko vrai leader par ce que sa woni leader a okkama hunde hara wawno layande hoorema walla jahna hoorema mais a ƴeewi yimɓe goto foof ɗo cikkuɗa ɗo no wawi addandema hunde a wi ɗum gara laya ɗo donc ko ɗum addi min ɗon wadde noon point nogas ɗe il faut ko keɗodiren goppenen hakkillaji par ce que goto e mon foof mbe hen jogui ko foti layde goto e mon foof mbe jogui proposition ko jiɗɗen haalde joni en umminoma e wiide développement meɗen eɗen jiilo ko ɓeydata meɗen ni ummiɗen nde pewjuɗen nde pewjuɗen ko yiilu yaade ne ƴeewen ƴellitade gaynaka meɗen ne jaaɗen ha tawɗen toon ɗe tawaɗen gonowo ƴellitade gaynaka men o koye wuuro meɗen o jeeya ɗum noon ko ƴeewde holno mbatten e peeje meɗen ha mbawen yaarude seese ha mbawen dañde ko jiɗɗen dañde ko ardiɓe aynaɓe ardiɓe pelle aynaɓe nan ɗo gari hannde
e to gardi to wonko pirtito na heewi ko ngari ɗo ko woda no wawi wota ko pirtiɗo kadi sabu woni ardiɓe pelle aynaɓe en jiiɗo mo Amadou Sammoudi en jiiɗo Saydou Demba Set e Moussa Demba Set ɓe ko ardiɓe pelle aynaɓe donc ɓen so ngari ɗo ina gandani gaynaka ha no feewi tawi ɗo kadi anduɓe aynaɓe anduɓe gaynaka donc ɓen eɗen poti e teddinɗumen eɗen poti yewtide ɗumen poti haalan ɗumen sabu saɗa woyto hunde sa yiiɗo goytuɗo goytontonɗa ɓen gari ha jooɗi il faut kaala ko poɗɗa haalde ko kono haɗata meɗen heewde hen ko kalɗen toɓɓe kaalaɗe ɗe mataw kamɓe koɓe yiinoɓe ɗum ko adi nde ɓe garata ɗo nde sabu ko winda ko en mbawa yaltude ɗum koye nder mutan gonten heddi noon ko eɗen jogui caɗele meɗen ɗe gandanɗa hoore ma ɗeɓe kaali ɗe goɗɗen e ɗum noon eɗen mbiya tan bisimilla mabɓe en jiiɗa haalde hen won gueɗeji kewɗi caggal woni ko wayno haalɓe kaalini min kam ko bismade yimɓeɓe tan e weltade hande nde ɗo weltare no wayi mawnudeyam ni ko weltare nde gandanɗa hoorema weltare ɓurde fof mawnude gaynaka men noon enen gaynaka men enen aynaɓe ne heewi caɗele gaynaka men ndiyam weeɓade kadi yeehi ha huuɗo gasi hay jamde men weeɓade juutɓe junggo ɓe no jamna ɓe juuɗa jumno ɓe ciro e ɓowde coppota ko ɓowde rewɓe fof piɗel mumen taƴi hono jamnanayi mumen ɓowde ɗum miskineɓe Allah ɓe wawɓe ɓe noon coodoya jamde jamna kono noon kawra e jambe mumen paye ladde no jiiɗo no coppiri no jamnirna e mumen an Mamadou Sammoudi min ñaaguima ko min keewi caɗele minen fof leñol ngol fof ne heewi caɗele min jogui forage amen wiyete ko Gonkol koko paani guila goo korka haa ɗo min korima dañde ndiyam kadi antenne ji ɗi jaltade ko min kadi minen ɗo min goni ɗo min jogui mbalka min jogui kuuraɗe si min jiiɗi kam hay safrorde min jiiɗi safrorde école minen rendonaɓe e heddi ko noon affaire mbusuji ɗi min jiiɗi wallede mbusuji ɗi kadi nayi ɗi darade naggue horoto huuɗo horo rakkal huura mbusuji ɗum noon min jiiɗi ballon min onon laamu ngu mbusuji jalta Sénégal ha laaɓa Allah jarama on jarama gonga o wi beno noon o boni goo min pewni o boni ɗiɗi min pewni hamin kortim beno nana ladde joni ñippoyno ko cuumu o paani toon komin fewnuɓe tan hamin daari min mbattanma ɗum e caɗele ɗe eɗen gandi kadi ko kanko woni président kala ko faate taaridi gaynaka Yaare saɗa hoɗa ko Abou honnatma so mbalka ka heewi o wima mbalka heewi so tawi a suwa hewde o wima ko ɗo keedata ɗum noon ko kanko woni président o joni kam ko min ñaaji hen ballal tan gila e aroɓe ɗo ɓe ko kalde mbiye joni coroɗi ɗo won hen salotoɓe min daña hen caɗele o wi amin ñaagomon ɗo noon balle ɗiɗe goo beno boni amin jiiɗi cuumo o ballon min beele ma amin dañ gradaire reman min ladde nde eggoɓe no gara ɓe yoɓe tinno kamɓene ɓe keddo e caggal ɓeɓe tawata ɓe kala ɗo mbiyaɗa won ndeeƴa ɗon mbasa wiide aɗa hawla doole wontane yimɓe seyɗani o wi kanko makko ko haala makko ko juutanno ko raɓɓiɗanno ko ɗum tan woni ɗo eyyi ko adi ko foof ɗo Yaare les 20 points ɗi kalɗon ɗe ɗi foof hay point goto ala ɗo Yaare ko nokku mo ganduɗa ko gonmi ɗo ko fewde ñalawma hande ko fewde affaire aynaɓe mi yiyani projet garɗo ɗo pewɗo e affaire gaynaka sincèrement e kadi sen ƴeewi Yaare Lao ko nokku mo ganduɗa gaynaka ko ɗo ruttori par ce que ɗo hay hunde ala ɗo ko wona gaynaka liggey laamu tubaka ala ɗo goɗɗum ala ɗo neɗɗo yeeɗo baalel mum tan daña ko ñaami donc noon ko gaynaka tan woni ɗo eyyi donc noon so min dañi jibinaɗo e nokku he jeeyaɓe e nokku he gariɗo yete ina darani affaire gaynaka min mbawat men tan ko wiide bisimilla moɗon kadi onon e koye moɗon oɗon gandi population gonɗo ɗo hay hunde majjani e makko donc noon oɗon ñaaga ballal kala ko ganduɗon ina wawi nawrude nokku o yeeso kala ko ganduɗon caɗele surtout koɓe kaali ɗo ko aliment de bétail feu de brousse ɗum ɗo foof hitande fof koko waɗata ɗo kadi la majorité kadi hande aynaɓe ɗo ete nder leydi Sénégal ummade Mbakke ha jottoɗa ɗo ete Yaare Lao ummade Richard Toll ha jottoɗa ɗo ɓe foof ko ɗo kawrata Yaare so ciiɗum ɗum waɗi ɓeɗo fof noon so gari ɗo yimɓeɓe fof ko ɗo duñodirta e kadi eɗen gandi kadi hande leydi ndi yaajani e kono noon noɓe soɓe gari ɗo population gonɗo ɗo ne waɗaɓe accueillir d'une manière vraiment ina jaɓɓoɓe jaɓɓugal moƴƴal hay probléme goto ɓe ngala ɗo e kono noon so yi ha ceeɗo woɗɗo yi ha heddima lewru no foti tobde walla lebbi ɗiɗi no foti tobde
enen fof eɗen gandi hande rakkal o waɗat grimpé d'une manière hay goto wawa ɗo dañde rakkal fulɓe ɓe fof hande sa ƴeewi la majorité wonɓe ɗo ɓe hande ne kori dañde ko ñaami walla ne kori dañde gayi walla ne kori dañde jawɗi ko yobde aliment de bétail o noon min jiiɗi ko andude walla min jiiɗi ko ñaagade moɗon amin nana souvent sac rakkal ne jara 7000 francs kono meeɗa yettade ɗo Yaare Lao amin nana subvention ngaji garoji ɗi min meeɗa ɗo yettade Yaare donc noon Mahamadou amin ñaaguima en tant que fils nokku o ɗo jeeɗa hono ballirta aynaɓe wonɓe ɗo ɓe ha mbawa dañde ko avantage uji ɗi aynaɓe mbaɗante kaw hamma sammodi wadde oɗo so tottama gaynaka wiyama yo heɓɓito aynaɓe heɗen gandi ko wima waɗan aynaɓe fof ko goonga kaw minen min ngala sikki sakka wonde onon ɓeɗo kawiraɓe so on pelliti wallude nokku o yaltat eyyi jaaki min noon mataw balle ɗe ballaton ɗe tawa ko minen goni min ganda ɗo min poti rewde hamin keɓaɗe ko ɗum taki ɗe leeli min yottade e ɗiɗo dumunnaji kono min gandi onon kay hoɗon gandi min hoɗon gandi ñawuji amen nderi e bowalankeji kono jamma e ñalawma hoɗon dari e gollade eyyi minen noon gonkol ɗo kaw Oumar Sinthiou haali guila go korka haɗo forage amen koko paani ko machine hayso homin ponno jogade moyen bo min keɓiri machine min ndendini ko min joguino min jeehi ɗo direction hydraulique ala ko gasi min jeehi ha Dakar ala ko gasi mataw ko min jiitani bolol tawa miɗo min ponno rewde min ndewa ɗo min keɓa ɗo min ndewani ɗon walla tawa noon wonno foti kadi rewrede ɗon min ganda ɗon noon keɓɓitoɗon amen ɗon beela oɗo ñaw ina sella ko heddi ko forage o kaw Moussa an e kaw Hammo Sammode guila ñande o ari ɗon hoɗon gandi ko antenne goto tan o jogui antenne ummade ɗon tan ha yetti yiwru alimalaɗo o antenne goto joguiɗen guilɗen antenne goɗɗo dañaka hay balke nayyi ɗi ko minen ndendini min mbaɗi cotisation min mbaɗi ɗon balke nayyi ɗon noon on haaju tinno ɗon ballanen beela ko wayno wuuro men looci goppaɗi heɓe hen antenne koko wayno guure jawɓe min koddi ɓe ɓen kadi keɓe hen antenne ha Mamadou Demba Soodi en ɓenne keɓe hen gonga noon hayso joni ɗo moɗon ɗo onon wona onon tami ɗum mbiyon amen da kono hoɗon gandi laabi ɗe ndewaton ha jotton ɗum on ɗon haaju heewo ko ɗum ɗo tan minen woni rafi amen ko wona ɗum ko poyeji nogas kalɗen ɗo ɗi hayso tawi ko ba haali hen poyeji ɗi foof ko raɓiɗi ko caggal o kono enen ɗo de banggue secteur mo Yaare Lao sen garti gay ko min mo Dumga Lao secteur mo Yaare Lao o tan fodde 79 kilométre juutendi aɗum waɗi 13 forage o kanji fof ɗo ɗo dari ɗen hay sen timade kayite ɗen mbawi limtude ɗe sono beelama ni mi limta lelon peɗeli sono heeƴa so heeƴata jokken mi haalano mo caɗele gonɗe hende 13 forage gonɗi e commune mo Dumga Lao jaaɗe secteur Yaare Lao en kalani secteur aji goɗɗi ɗi 13 forage o so tawi woni ceeɗu ngu fuɗɗima nadde famɗi adi jogo egguɓe ummiɓe ɓe Ndar Louga mbar Touba ha Dara Jolof ha ɗo hirnangue haaɗi aɓe jogoɓe ko fate lebbi ko ɓuuri famde ko lebbi 4 ha lebbi 5 aɓe goɗa ɗo bandiraɓe on jaama yalla ɓon teddugal juuɗe moɗon sukay mawɗo debbo e gorko PSO jayndiyankoɓe on jaama onon goni simtoɓe ñantoɓe e joni o délégation garɗo o waɗat ɗum présenté ko technicien amen supérieur gandotoɗo gandal jangguɗo e Sénégal jofno e France woni toon to ganduɗa ko leydi Faye golle joɗɗe baɗɗe fayida woni conseil spécial Hamma Sammode Diangue Buuɗi Koka wiyete Hamidou Mbow mo beelinayɗe mbayla goko mo Matam e kagulade kagu bane bantinŋeje kagguɗo ɓuuri kayɗe ɓuuri jolide nokkuma Hammadou Alpha Oumar Isima Dianga sawayalla Mbow bisimilla ma an waɗat présenté délégation o an udditta dawol ngol mbaɗanoɗa ni sawti tan fewat Mbow bisimilla. Assalamu aleykum bandiraɓe tedduɓe ko adi fof salminagam e monsieur le maire Ibrahima Gaye mo ganduɗa min dewdi to heewi min ndendi kombaji kewɗi Seydi Gaye o wi alhamdulillahi kadi ha ɗum woni laabi tati o wi saabu ganduɗo Saydou Demba Set fof ino andi ko ɗo mboto Saydou Demba Set dasa mi rewi ɗo o wi o rewi ɗo o soofani o rewino ɗo o yawti o arti ɗo kadi mbeɗa holti
amo holdi ha heewi o wi amo wonde miñiraɓe makko ɓeeɗo ɗiɗo Hammad Sammode Moussa Demba Set o wi ngandon Hammad Sammode Moussa Demba Set ko fajorɓe farnoɓe o wi paamon hande amo heewi tep weltare hande ɗo woni arde tawan arde honorable député honorable conseil économique social o wi ngara ɗo aɗa arde au conseil économique social en calmini maire Gaye a salminama juurama no fewi a yafanama hakke duuɓi maɗi e jonde joɗaniɗa men nde min calminima hen no fewi no fewi no fewi min beltanimomo kadi bandiraɓe diwan Yaare min de joguimi ko mbeɗa haalana moon ko yo on mbatte Hammadi Sammodi hakkille mbimi bandiraɓe Yaare e diwan Yaare min de mbasiytomi moon ko yon mbatte Hammadi Sammodi hakkille kalɗon ɗo ko fo minen aroɓe ɗo ɓe emin gonɗinani moon saabu minen ko ɗo min ceeɗata ummade Dagana ha ko diwan oɗo tan minen min jawdi amen min paabato haade ndungu tawi amen ɗo foof ɗum noon ko kalɗon ko koko laaɓi kalɗon ko koko woodi caɗele fulɓe aynaɓe ɓurani ko kalɗon ɗo yete ko saabu minen komin jottoɓe pelle aynaɓe min keɗo kono ko goyti ɗon ko ɗum tan woni caɗele so pullo réglanama woto cum wat dañi rakkal beɓɗo no jamniri forage mum ina rewi lawol kañum sohlani goɗɗum heddi noon goytanten ɗon ko yimɓe jambureɓe woɓɓe ɓen ganda walla mbiɗen Yaare nanɗa wolof walla Yaare mbaɗaniɗa ni en puusiɗo jambureɓe woɓɓe en puusiɗo fulɓe woɓɓe ɓe gona jambureɓe en dañi bandi men ari wallude men hayso o wallani men haydara jaggen hen yo won bandiraɓe so bandiraɗo dañi gueɗal yo bandiraɓe jaggu hen pour yo won yo woto añane gueɗal ngal kankone yo yeeƴo hen bandiko hen fodde doole makko saabu ko aduna ko gasata ɗum noon so jimin gari e garal makko min jooɗiɗo ko foti kanko foti noon so fotano noon walla nodduɗon ɗo woni yimɓe minen de min garata ɗo min jooɗo emin keptanimo e banggue ko gueɗal ngal o jogui ngal emin keptanimo e banggue nafoore emin keptanimo e wawde wallude bandumen so waɗano ɗum min cukkata e makko addi amen ɗo ko wiide moon enen aynaɓe enen fulɓe enen diwan o ɓe ganduɗa ko enen jeeyi Hammadi Sammodi yen jaggu hen guila goɓe gara jagga hen nawa goppa men Allah jarama on jarama diga sangre pari almaka nan puloɓe ganna baccam nango baccam ndumbe baccam jalluɗo baccam nango jibin demba nangue sanoya demba dogawol ten jatti demba moye demba jilak demba caɓan demba e paati demba paatani moppu paati togo paati dandi paati koroji paati fati paati wuttimbule kono wiyam noon pulo ɓiyel weccaki samwuɗo weccaki ina dan coori iɗel coorde samba coori yeeɗo coori yeddan sarero sardan juuɗe sara juuta ilman juuta e wuuri juuta o ilman jibin hamma samba ilman samba samba ilman Samba Sambilman, Yara Sambilman, Boy Sambilman, Hada Sambilman, Jar Sambilman, Ida Ilman, Juta Sar, Yara Chori, Ida Leshak Sangur. And so telling Ananda Horema, at that time of Kongol, Bembadi Koko Hani, Sabudum. What did you for? I wrote to him and Horema, one by Bama. Amela Yat Got. Bilal Pilam Jin Rabang. Oi, and tell me Pandira. Oui, et donc inde monsieur le maire Ibrahima Gaye o woni maire commune Dunkolaw o wi en calmini bandiraɓe arɓe ɓe fof o wi en calmini tawaɓe ɓe o wi enen noon haala men juutata o wi saabu eɗen ñaago yaafo ɓamtude kongi e yeeso jiganaɓe men ƴettude ngol ɗo sawtuwel tan e yeeso jiganaɓe wonɓe ɗo ɓe haalde ɗo no teddi ngo o wi kadi ɗum ɗo ko surprise en tintani ɗum o wi kono wadde ko yettude Allah o wi en bismima taaniraɓe men noon individuel hono Saydou Demba Sede Moussa o wi e dendagal délégation o wi mbattoren en noon jiganaɗo men Harouna Alaji Salif Mayra Mawoyen
o wi wadde oɗon fof on mbiyama bisimilla en calminima an maire dendagal Yaare ko taari Yaare dendagal kadi équipe baɗɗo ɗeɗo golle ɗo golle joɗɗe baɗɗe fayida o wi min Harouna Laji Sali mayram haala woɗɗoyta o wi sa worni tan moƴƴi ko jofna o wi Hammadou a noon a worni a jofni ko heddi en ñaagota ko Hammadou ko ñaaguinoɗen Allah ko Allah de waɗani men ɗum kanko jibinede o mawna o nafa o wasa wonde kangal o wasa wonde kuywuɗo o liggoyo o daña o artira ɗo o jibina nde wonno Yaare e rendo e Yaare ko gotum. Assalamu aleykum moɗon en beltima no feewi sikki ala min mbiyetemi ko Maham Diallo ɓurɗo andirede Lamine arɗo kaalidu toɓi gongo komi jonaɗo Mamadou Amadou Talla mo ganduɗa ko kanko ardi daral baali soti ba mana poti rumina kanko ummini men ye en jaade nando makko miñi ko sehil makko giɗo makko hono honorable Hammadou Sammodi Sow o wi kala ɗo Hammadou Sammodi Sow ummi so tawi o yahani mi yadate muɗum nelami noon ko ɗo Yaare Lao so tawi mi nelama ɗo Yaare Lao ina waɗanami belemma no feewi ɗum waɗi noon yiɗi toon nela toon saabu eɗen gandi Yaare namorel no ɓadodiri kono Yaare hamme korgo no ɓadodiri kono noon mbiyatmi ko ɗo tigui rigui jeeyami wadde nelal ngal waɗani kam belemma sanne sikki ala ko haalateno foof adiɓe haalde ɓe kaali nde wonno so neɗɗo ari ɗo e Yaare Lao ko ɗo tigui miijiyankoɓe goni kono ko ɗo haaliyankoɓe goni wadde min ina ɓurannomi welde ni mi heeɗo haaliyankoɓe koɓe kalata ko surtout mawnam mawɗo Alhaji Saydou Demba Aset so tawi haali min ni mi fotano haalde walla mawɗo Abou Samba Diop kono mi ɓeydat hen seeɗa jinmi tengtinande aynaɓe leydi Sénégal oɗo mo ganduɗa kanko woni Hammadou Sammodi wona pour rien o ardina aynaɓe leydi Sénégal wona pour rien o rokka poste conseil économique et social nde wonno mbeɗa tawa golle ɗe nde ɗe puɗɗi ha ɗo ɗe joofi haw siñinana ɗum toon to ministére de élevage woti ko 56 fedde pelle gonɗe nder leydi Sénégal keptinade ko 94 kono temedde ɗiɗi ha fayi feddenan hen kono ɗe ministére de élevage heptini jinmi moon haalan ko 94 56 ngari ñande henete goto woti bulletin heddiɓe 90 e joyo goti 25 kañum wotani Hammadou Sammodi o koɓe jeeɗiɗo noon ɓe gonno foɗodirannoɓe wadde nden 20 heddiɓe yo peccu jeegomo ɓe walla jeeɗiɗɓe ƴeewe ko heddoto ɗum noon mawɗo Hammadou Sammodi ko aynaɓe leydi Sénégal lamminma tawde woni ko aynaɓe leydi Sénégal lamminma kadi ko kamɓe ponma mbi haɗa yona nde wonno technicien meɗen hono Sam Mamadou haali hen tigui ko ɓeyduɗa ko e gaynaka les jeunes frères o kalanno ɗo joni Sam Mamadou ko karallo kono kadi ko jangguinowo to lycée Saint-Louis Gaston Berger aɗa andi on wona pour rien kono ari ɗo arde ɓeɗo bandiraɓe noon wadde ko karalla laaɓɗo so tawi en ƴeewi kanko mawɗo oɗo mo ganduɗa kanko woni Hammadou Sammodi o ɓeydani aynaɓe ko heewi heddi noon jofniranmi ko onon aynaɓe leydi Sénégal on gaddanama toɓɓe 20 ɗe mbiɗon yo on miijo hen miijoɗe hen gadda noon musidɗo Hammadou Sammodi kankone o nawtana ministére de élevage Yaare Lao ngal mbuutam dasaɗo peretonomi bonnoje mi salminima mi jarnima en jarni ɓeɗo sukaɓe fulɓe waɗɓe oɗo programme ndendini bandum en ɗo hayranke ala ɗo ururu ala ɗo boɗaɗo ala ɗo edinajo ala ɗo ɗo woni ɗo tan ko ɓiɓɓe Yaare Lao jibinande Yaare Lao ko kamen ndendi noddi bandum en jibinande mumen yo are nder mumen wadde ganden hande ko ɓiɓɓe Yaare noddi ɓiɓɓe Yaare yo ngare mumen sabu mbo Mamma Sampoli jaggi ɗo fof rendi natɗumi goɗɗo
ɗum wona hayranke mum wona ururo mum wona boɗaɗo mum kala hen mbo jaggi ma wimatane jiide ka tanum oɗo paɗen koye amma sammodi jange buuɗi koaka mo sababu mum saabi ñalawma hande o mo kewɓe wiide kala hen ɗo wango ne jogui jomajo muɗum kanko woni jomajo o ƴamoɓe ɓe e sowaɓe ɓe so gayɗi kirsama dammirɗi juɗama tufama yahama simmama durtama ƴakkama gantama gaɗo fof namto ko jomajo saboto ko saabi ko ha ko daña ko daña nde gasi nde lefol ngol diwi nde ƴamoɓe keewi kono noon Ousmane Sammode Famar Sammode kono fof ɓe mbiyanimo noon pullo so Birom harande dañƴo harande dokka harande samba harande demba harande yara harande dañƴo harande jibini kumba dañƴo jibini olel kumba e jabel kumba e eggudu kumba e aset kumba aset jibini hammadi aset samba aset Yaare Lao e diwan muɗum ko takkiɗum e ko taari ɗum fof debbo hen e gorko hen suka hen e mawɗo hen hono no yimɓeɓe fof kaldini en calmini kadi Moussa Alaji Ousmane Ndombo en jettimo kadi en jarnimo en calmini Harouna Alaji Toksel Sow Moussa Demba Aset ngare ñalade makko walla ñalaɗe makko ɗe waɗi ɗe hanki jamma e ñalawma hanki o yimɓe fof kaali ko hirse gayi e ko hirse jawɗi ko waɗi koye teddugal no wayi mawnude wona minen mbay noon ko kanko fotiri noon ko kanko woni tedduɗo ɓi tedduɗo kadi ko kanko woni jontaɗo ko kanko woni moƴƴo kanko woni kara sira Harouna Alaji Toksel min jettinima no feewi jettoro amen faadema jonde nde ne famɗani ɗum min jettima no feewi no feewi no feewi min du'animama kadi yo Allah lomtin ko mbaɗɗa e amen ko e ko mbaɗanɗa leñol ngol ko mi salmini kadi Mahamadou Oumar Ba e dendagal walla diɓe ɗum walla diɓe muɗum eɓe miijodi oɗo programme eɓe fewjidi oɗo programme eɓe walladiri oɗo programme sabu eɗen janana ɓe gona yimɓe famarɓe rewɓe nani hen worɓe nani hen hoɗɓe ko ɗoɗɗo certuɗe nani hen Mahamadou Oumar min calminima min jettima no feewi ngoɗo miijo helɗugo e ngal ɗo haqqilantagal e oɗo fayida e nguɗo neɗɗagu sabu min ina jeeya gollam a tan ko gardinaɗo gaynaka oɗo saaha ɗo ndungu tooɓi ina daara siltude mbeɗa foti wadde tourné koye yamirore laamu jeeya sika tawi kadi ha yi ha woni ceeɗu selle jottima cuwa yettade mbeɗa foti kadi yaade aynaɓe so yeehi kadi ha dabbude kadi woɗɗoyi ina wiye wonde yalti yaltani ina jeeya kadi tourné ji ɗi poti wadde nder leydi Sénégal kono onon e haqqilantagal mon e fa'idagal mon e jingol mon e yidde mon koye mon e yidde mon bandiraɓe moɗon nanɗon Hammadou Sammody rokkama oɗo responsabilité mbiɗon wonde jawe beeli luɓiɗo saka e tafniɗo mbiɗon wonde hade goɗɗo farnarade Hammadou Sammody mawon kollu yimɓeɓe onon oɗon parniri Hammadou Sammody oɗon jiyanno ɗum guila hanki tawi hande arani hoɗon jiiɗi ɗum kadi taw wona sababude ngal ɗo gueɗal hoɗon teddini ɗum sabu sinno ko ngal ɗo gueɗal tan wonno ala ko gaddumi e Yaare taw haydara wonko limaɗo noon ko min mbaɗe diwan Yaare ko adi ɗum kadi wona min haali kadi min Hammadou Sammody mi adaraki wadde hunde mbeɗa haala won haalɓe ɗo programme lumbol daka fenade ala hen won haalɓe ɗo gongol gawdi ko ɗo e diwan Yaare jeeya won haalɓe ɗo rendo e wonno julɗo adaraki wadde no haala sabu ɗum sika tawi wonde a andi an a waɗani hoorema baɗo o ko Allah subhanahu wa taala kam jeeyi baɗal kam rewnata baɗal ngal ɗo weela an ko teddinirɗoma tan ya yettinanmo tagore nde walla tagaɗo o wadde an poɗɗa tan ko yettude Allah kala ko Allah rewne juuɗe maɗa poɗɗa ko yettirde ɗum Allah wadde sika tawi onon on balli kam e golle ɗeɗo ɗe mbaɗanmi sabu son ƴetti initiative koye moɗon e miijoji koye moɗon onon on noddini kam hoore moɗon
aɗa andi ɗum ɗo ko ɗum webtinde golle neɗɗo ko ɗum wallude neɗɗo e golle muɗum ko ɗum udditande neɗɗo bolol ko ɗum fittande neɗɗo laawol sabu hannde oɗo ñalawma nombo wayi yodde ni nombo wayi moƴƴude ngari ni nombo wayi yuɓɓude ni nombo wayi wadde nanadiral ni nombo wayi wadde jaadiral ni ma won hannde jiiɗo ɗum timto hen ɗum wonta modèle e nder aduna Allah o taw ko onon puɗɗi ɗum ɗo sabu hanki wonnoɗo ko en meeɗa wasde jogade terɗe laamu walla anduɓe walla alɗuɓe kono en gandano no jogorte Moussa Dembaset haali hen Saydou Dembaset haali hen haalɓeɓe fof kaali hen Allah ne rokka en terɗe mawɗe baɗɗe fayida kono noon kewɗen tan ko biskidde jomum walla ndewnene mum gaybinoje walla cukkinene mum haasidagal walla gonen ngaftoɓe ɗum kono min Hammadou Sammodou mi yetti Allah sabu sika tawi wonde min hande ko ɓuuri hewde e jawdam ko paggimi ko caggal leydi walla hirnage leydi Sénégal wona e nder département Podor mi waɗi investir mawɗo mbo wona tokoso Nouakchott mbeɗa jogui toon galleji hono no joguirimi galleji e nder Nouakchott e nder Sénégal mbeɗa jogui toon galleji mahaɗi mbeɗa jogui toon galleji mi wondi mi wati koye télé kala mi anda hayɗo ɗi goni boom ko kayitaji tan jogui mbeɗa mofti sa yima hullo maɗi mi anda mami rewa e géométre ɗum wona oɗo poste rokkimi ɗum kono wonno mbeɗa yiiɗi gaynaka mbeɗa yurmi gaynaka mbeɗa teddina gaynaka mbeɗa yurmi aynaɓe kadi mbeɗa andi gaynaka c'est à dire yahani ɓosani sakana wiye wonde won taɓal ngal waɗi e haade yam arde ɗum ko yettude mon onon Mamadou Oumar Ba tinna jettanami yimɓeɓe ɗemgalam ngal ina lohi wawa gaga wawde yettude moɗon fodde alqadara no poɗɗon yettirede ni e oɗo programme mo mbaɗɗon mi salminima dendagal bandiraɓe foof an e dendagal bandiraɓe foof so ɗum yawti monsieur le maire woni Ibrahima Gaye somi welama mi wima wonde honorable monsieur le conseil économique et social environnemental ken fasiraɓe ɗon en baddi balɗe 4 hôtel Sali Mbour hôtel biyeteɗo Palma Bis caggal ɗe mbaɗa ɗen installé eɗen jetta Macky Sall eɗen jetta kadi Bassirou Diomaye Faye saabu ko Macky Sall waɗi oɗo décret signanimo e kono ko Bassirou Diomaye Faye waɗimo confirmé gueɗal ɗimmal ngal kadi eɗen jetta Abdoulaye Daouda Diallo ko kam wonno président conseil économique et social environnemental fodde 120 neɗɗo hakkude debbo e gorko kanko woni mawɗo o kanko woni président o Macky Sall tottimo décret o nde Diomaye waɗata confirmé décret o koye juuɗe makko rewna wona monsieur le maire ko kanko waɗi amen installé nde waɗi amen installé min mbaɗi sorti min jaadi minen fof fodde 120 neɗɗo min mbaɗoy ko wiyete ko hono wiyete séminaire hôtel Palma Bis fodde balɗe 4 ala fof ko nawno amen toon so wona ɓeeɗo yimɓe 120 neɗɗo ɓeeɗo ɓe limmi gooto heen fof wonko jooɗindi toon leydi Sénégal ko ɗum institution mo ngannduɗaa keewɗo doole no feewi tawi leydi ina jogii miijorɗe walla ko haqilantagal walla ko koyɗe jaaruɗe oɗo institution a bone heen ko institution mo ngannduɗaa oɗo mbo waɗataake won certaine commentaire uji kono leydi Sénégal hannde so tolni mbaɗo tolni ɗo participation makko nani heen darde makko nani heen kono laamu wonno so neɗɗo wiyama président de la république kam wiyete wonde père de la nation kam woni baban dendagal ɓiɓɓe leydi ko wela feññinta ko wela wasata feññinde kono ngal ɗo tergal ko tergal bangal fayida nden gandumi Ibrahima Gaye oɗo Allah o ina seedi Ablaye Daouda Diallo minen fof min jooɗi seedima wonde ko gando seedima ko nunɗuɗo seedima kadi ko timmuɗo seedima kadi wonde ko neɗɗo kadi yettini yimɓe Allah kadi kanko jeede hono dental bangal ni
sababude gandal makko e fa'idagal makko e neɗɗagal makko e nunɗal makko kanko Ibrahima Gaye oɗo jooɗi wadde sika tawi wonde hannde so wiyama wonde kanko woni maire Dumga Law commune ba Yaare Law homo jeeya e ngal ɗon tergal o rutti kadi o woni jiɗɗo mon o woni jiɗɗo diwan o woni daraniɗo diwan o enen fof hannde eɗen mbawi seedanademo ko hono baaɗa ni jogui mérite wonde maire saabu maire il faut jogono yimɓeɓe temps il faut ganda caɗele yimɓeɓe il faut ganda wonde ka neɗɗo a wona jinne a wona malayika ko yimɓeɓe ko neɗɗo gonata a jaasa neɗɗo a ɓuura neɗɗo kanko Ibrahima Gaye o holli men ɗum saabu hande duuɓi makko natti famɗude kadi o rokki men gueɗal ha timmi ko fotina hande pasiragal cubaloji eɗen gandi hakkude mabɓe ne way tidde leƴƴi ɗi fof saaha ina ɗesa tatade seeɗa kono subalɓe sa sehlodiri e cubballa hewani fende walla janfade ina wawi haɓɓe wonde kaɓeteɗo noon kono cubballa penowo walla janfotoɗo walla naafiga midde mi suwa dañde on ɗon sehli cubballa kadi subalɓe so kalama ko gay ɓe dungel nani hen koye hooreɓe hen jeeya monsieur le maire min jetti Allah min jettinima Allah saabu woni jontaɗo tan ko jiyowo yimɓe woni jontaɗo ko teddinɗo yimɓe woni jontaɗo ko darantoɗo yimɓe woni jontaɗo ko ganduɗo fodde mum e yimɓeɓe kadi rutto waɗa fodde nde bon so ɗum yawti mi jubba seeɗa hankkadi saaha o tonggui men no feewi so wonano saaha o ma en juuno toon ha ɓuurani kono document janggaɗo o oɗo Moussa Demba Asset tawtarama atelier ji kewɗi caggal nde tottami oɗo responsabilité ñande Abdoulaye Daouda Diallo min mbaɗete estilé yeeso makko kanko monsieur le maire Ibrahima Gaye o wi oɗo ceerno Hammadou Sammodi mbeɗa yiɗi moon wadde présentation e hakkude moɗon e makko onon ɓeeɗo yimɓeɓe gondumi foof so wona gonga yo wiyam wona gonga o wi mbatte e makko haqqille mbeɗa andimo teme meeɗa sikkade mamin gontoyi ko wiyete ko collecte de travail woni sehilaɓe gollodiɓe wonko wadduno amen goɗɗum ko wona ɗum ɗo mbeɗa ande makko ɗum kamɓe fof ɓe jooɗi mbatte e makko haqqille jagganomimo kadi yimɓeɓe fof mbeɗa weltini ɗumen kono mbeɗa hertini weltaram e oɗo Hammadou Sammodi ko jeyta e meɗen ko koye yeeso makko wonno kanko Ibrahima Gaye oɗo jooɗi monsieur le maire donc alhamdoulillahi rabbil alamina e min Hammadou Sammodi kala neɗɗo ganduɗomi namdata komi wela komi gaynaka walla komi ɓi gaynaka ko gonga noon ɓuurmi teskorede ko ceernagal ngal kono ko kala ko pullo ornata mbeɗa jogui Mamadou Samboli en ɓeɗo wambaɓe ne gandi ɗum won fulɓe nan ɗon ina gandi ɗum Moussa Demba Asset en ɓeɗo mbeɗa hersa fende yeeso mumen ko fasiraɓam ɓuuri jasde aduna fof ko fenade funti e jamfa e taƴam enɗamagal e naafigagal min Hammadou Sammodi tawi tan gonga ne heddi hay goto wawa dañde jam fenade te mbeɗa sikki tan tawi aduna o ne heddiɗo gonga gasata saka neɗɗo ne fena ko heddi en ko mi yiiɗa wadde commentaire e baɗe ɗe mbaɗɗen guila hanki tawi hande arani ko adi oɗo poste nane won biɗo sikki tawi wonde neɗɗo rokkima kacitari moƴƴiri so diguima bottari aɗa foti gonɗinde on kalɗum e yimɓe he mbaɗi amen Alassane Djibril haalno kan haala e gaynaka wonnoɗo ko laamu tan miijotono ko laamu tan fewjanno ko laamu tan feccanno ko laamu tan haalanno adda yimɓe wiya wonde ko ni min mbaɗiri ala kartatoɗo ala kajotoɗo ala kaalowo so neɗɗo ne welade metta yaada hen kono ɗum usti fuɗɗi ustade koye zamanu Macky Sall oɗo ministre kadi garɗo joni eɗen jettamo omo heeɗo yimɓeɓe omo haalda yimɓeɓe kadi so heeɗima yimɓeɓe omo eto hutorade kadi haqqillaji yimɓe ko yimɓe kalata ko eɗen jettamo no fewi saabu nde o ari premiére makko pottital hakkude makko e aynaɓe Mamadou Samba Oumar ina andi ko kalami ɗo ko wonko waɗi yimɓeɓe proposé
caggal nde waɗi ɗum proposé ɗum yawti fodde balɗe tigi heen min jiitide makko min mbaɗi ɗum proposé e min jiiɗi aynaaɓe tawde ko kayen jeeyi ngaynaaka kayen ngoni ɓiɓɓe aynaaɓe ko kayen jogii rôle ngaynaaka kadi kala dillo laamɗo dillowa e ngaynaaka ko aynaaɓe njoɓatma wadde aynaaɓe ne poti ittineede geɗal pewje kono noon minenne kadi goppe min jeyte e fewjoɓe ɓe pewje kono minenne kadi goppe min jeyte kadi e miijoɗe kono goppe minenne min jeyte e miijotoɓe ɓe min kumpito hunde nde fof no yaari par ce que wonko laaɓtani e guite aynaɓe wonko laaɓtani e noppi aynaɓe on kaali toɓɓe majjum jarani reftade guilay ko wiyete ko vol de bétail ha e aliment de bétail ha e parfoji ɗi kalɗon ɗo ɗi cumuji e ndiyam no mankirini e leydi sénégal e tabaski o e événement ji baɗoji e nder leydi sénégal ɗi dendagal ko takki gaynaka ko taari ɗum ko waɗi ɗum ko impliqué foof scène de valeur o no ɗum yaari ni eɗen gandi gaynaka ko ferli yahani ɗum noon tawde ko onon tan miijotono oɗon pewje firti wonde ko peeje mon ɗe koko koroni gaynaka mbatte hen aynaɓe ko kayen gandi holko woni caɗele mumen dokka mon solution ñabbuji mumen par ce que neɗɗo kam wiyatama ko ɗo musatami o jaɓani amen ɗum o rokki amen teddugal kanko e président leydi ndi kanko ministre o artiri amen konngol o rokki amen yamirore yomin golla hen oɗo document liraɗo ɗo yeesa moɗon kala ko moƴƴinta gaynaka e ko bonnata gaynaka nane makko fof ala ko heddi ala ko manki ko kalɗon ɗo ko fof wawa yaltude oɗo document ka minen mbaɗi ɗum hôtel bitet hôtel Axil Moussa Demba Assete oɗon tawa min waɗanno modéré bateau wadde e ɓuri jasde ɓuri hamnade fof ko neɗɗo dokketeɗo responsabilité e au lieu mbaɗa responsabilité ma mbaɗa golle ma kono keɓa nder galle ma joɗɗa walla jokkoɗa e Hamadi Kandiji ma min Hammadou wona noon liggortomi somi felliti wonde hunde tan mbeɗemi hen somi ala e hunde mi ala hen saabu alhamdulillahi rabbil alamina Allah rokki kam teddugal so Allah waɗini kam sutoro tawde ko altay tan ko Allah wurnata ko Allah rokkata Allah haɗata min Hammadou ala ko Allah haɗimi haydara mbiɗa yetti Allah noon wona wasade ko yettude nemaji Allah mi andani e hooram mi andani e peejam te mi wondi mi waati kadi kala pasam ko jogui mbeɗa yarlima mbeɗa yaafima mi sohlani jawdi ma cohlume moɗon ko yen jiidu yumma jiiden baba goɗon neɗɗo goto nanggadiren kala ta sarata men walla ko serdata men cala ɗe ɗum woto ɗum won politique woto ɗum won koddigal woto ɗum won mbalka woto ɗum won guesa woto ɗum won lappinayi haydara woto serdu men kala ko wina weñe meɗen jooɗoɗen kaltiden garten e lawol goto foof ina jogui yidde ko weela goto fof ne jogui sukkude mbo weela kono ɗum firtani yen kam walla yen gañodir walla yen liggodir walla yen dabradir non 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 wona ɗum woni politique contrairement siki tawi an jaaduɗa par exemple ko Samba ñalade ma so tawi yimɓe fof yo gon caggal ma mbo yiyanaka hulantake noon Pulaar wiyata wonde ɗo tuɓa toɓo iwri fof yo yuus enen yaare ko yaare meɗen ko takki yaare e diwan mum fof ko jeeyi meɗen kala bawɗo addande en gueɗal yo addan men enen fof jirtuɗen hen koye men balka hande so waɗama ɗo ma won ummiɗo hirnagueɗo ɓuuri fof woɗɗude naftoro walla ummo funnagueɗo ɓuuri woɗɗude fof naftoro ko ɗum arsike ko Allah joguino totta mbo weela wadde tinno ɗe battidiri e haqqillaji jiidon yumma jiidon baaba conflit gonɗo e nder yimɓe o itton mbo hawa laaɓa pitton mbo hawa laaɓa woto kaɓe kala neɗɗo kaɓɗo e moɗon hoto kaɓe hay goto hayso neɗɗo yiiɗi habde e moɗon cala ɗe lelne joguitaji hare e ceerugal e caru sinno wonko ɗum nafanno tawanno Fuuta ɓamtima walla tawanno Fulɓe ɓamtima sabu so leñol watti wiye ñohorede walla aybinirede koɓe sariɓe koɓe haasideji koɓe añodirɓe ɓe kaldata ɓe nanodira walla kala koɓe kaldi wona gonga bateau wona gonga komi pirtotoɗo ɗum ala ko ɓuuri ɗum hirsinade e nefnade goppen ɗum wona ko nafata wadde paamon ko kalɗon ɗo ko fof so Allah jaɓi jaabima koye peeje mawɗe wona paade gaynaka
e dendagal ɗeɗo toɓɓe ɗe kala toon kadi mi woodi mi waati min moƴƴini min oɗo poste mi yilaki makko haydara sona ko tampinimi sona ko ittumi e jawdam mbaɗmi makko o wawa kam yobde ko mbaɗen peretomi ko o wawa e barke kosam endu nena kono noon so tawi tan wonde hoɗum waɗi baraji walla hoɗum waɗi teddugal walla bandam en ne jiito hen koye mumen min ɗum yoni kam nafoore aduna e lakara ko heddi hen ko e affaire ko goytuɗon ɗo ko so Allah jaaɓi affaire ndiyam e affaire oto o noon mbiɗa filimon seeɗa andi pulaar wiyata jiiduɓe yumma e baaba kaldedirto mbiyata wonde nene ko sukuño oto panɗa kam normalement hay soko Moussa Demba Sete so noddi ɗum e sekkere ne wawi mon neddude coggu oto pante ɗum wona hunde haltede rendo kadi en c' est à dire laamu ene ñohora men en ganda droit ji men ko woni droit ji men e ko wona droit ji men oto son gandi oto ko paani ko min somi yeehi mami waɗa hen jungam oto oɗo woni to itte toon so Allah jaaɓi jaabima Mamadou Samba Oumar walla e goɗɗo bawɗo wonde fof jokku so kanko woni damal ngal par ce que kanko woni sababu ɗum ɗo e kanko e walladiɓe makko min mami waɗa hen jungam so Allah lamɗo jaaɓi oto ummo ladde ɗum wona liggey mo laamu foti ay laamu ñagate ko hunde tekkude hunde mawde hunde ɓuttere kono wona affaire pan oto cohluɗen ko ndiyam cohluɗen ko parfoji ladde nde reeme cohluɗen ko ladde nde reene cumuji ɗi mbasa wadde sakantomane waɗe parfoji cohluɗen kadi ko ɗiɗo fomuji joƴƴinaɗi laamu ina mofti ina halfini ɗum yimɓe tawa fomuji ɗi aynaɓe juuɗe mumen ne jotto toon jiɗɗo ñamlade foof tawane ñamlo par ce que ko aynaɓe jeeyi fodde temedere e quelques milliards nane inde gaynaka ko aynaɓe jeeyi koye télévision kuccinmi min ko Allah tan kulmi mbulani hay goto fodde temedere e quelques milliards aynaɓe jeeyi oɗo dame sow mbeɗa yetta ɗum no fewi noddi amen min e Moussa Demba Sete min jewtide mum yewtere nder suudu wi mi halfinama 50 milliards fate gaynaka kam wonno directeur général e mbo élevage hande kam woni coordinateur PNJS kanko tan homo jogui 50 milliards ne woodi Moussa walla wodani donc aynaɓe ina poti yawtinede ñamade hitande wotere walla lebbi jeegom ina poti ñamlede fodde duuɓi ɗiɗi famɗi walla duuɓi tati walla duuɓi nayyi walla duuɓi joyyi tawa kadi wona ñamalel puuyguel tawa gaynako fof ne jogo droit ƴettude fodde 100 millions walla 200 millions tawa e nder duuɓi joyyi ɗi so tawi wona ɓoccode wona bolle puyɗe jolɗe makko fof cukkoto mawo dañ ko ganduɗa kanko ma wawa tottidde laamu kalis o kanko dañ hen komo wurde ha ɗo haaɗi tawa fijirani hoore makko rippage o kadi ɗomo reɓata ɗo sac o ko jarata ko so yiiha ceɗɗe ɗe guuli yimɓe fof ne gandi kono hikka eɗen gandi sac wattinɗo ɗo jarde ujunnaji 3 eyyi ɗum ɗo ko ɗum fenade fof ko firtoto ha laaɓa wona gonga ɗum wodani kadi heccankide budget o wottede Allah waɗi amen chance e fartangue min e Moussa Demba Sete oɗo komin invité ji gonno min waɗi entrepellé Moussa mbimi ɗum ar ummo lumbol daka gara mbimi secrétaire général mbo élevage o waɗa hen impliqué Moussa min e makko jaadi Allah kadi woni ceeɗiɗe e barke ɓurana sal o ɓuuri temeɗe ɗiɗi neɗɗo ko min e makko tan mbe sikki e yimɓe ɗiɗa oɗo abou oɗo no wiyeteno kadi Abou Gaye ko abou oɗo galoynajo o min ɓurani dal hedde yimɓe nayyo walla yimɓe joyo sal o foof Abou Kane gorko moƴƴo eyyi Ismaël Tawa min tan e Moussa tawi tan ko fulɓe yar ɓirdugal en ko min e Moussa min ɓucci hen ko heewi min kaali hen ko heewi wadde ripas mo kalatono o fewnitama so yalti holɗo foti rewde holto wonata poyeji makko vente holko wonata prix o holnde o foti kadi démarde nde jeygo foti fuɗɗade foof ko takki ɗum e ko taari ɗum fof haalama heccanke Maham Diallo nanɗo e nder programme o wonani yontere won atelier goto waɗanno Dakar
dame waɗimi invité mbeɗa waɗa ɗum remercie wimi en tant que joɗaniɗo conseil économique et social gaynaka min mbaɗima invité il faut gara kawrita e oɗo programme hoɓe kalane ko wiyete ko changement climatique kono ɓe cuuɓi Thiès e Dakar mahamɓe sikki nanɗo e jonde accitaka me fena nde ƴettumi mbimi wonde alay saago mi ƴetta konngol nde ƴettumi konngol mbimi changement climatique sone haale ko 14 région leydi Sénégal fof haalete kono wona Dakar tan e Thiès woni ɓe ganduɗa hulanteɓe ko wiyete ko changement climatique te changement climatique ɓuuri toɗɗade ko aynaɓe fina tawaɓe woni aynaɓe egga en ɓe saabu ɓen goni ɓe ngalaɗo ɗuhi ɓeyto kam gaynata koye nder galleji wadde mo neɗɗo mo ganduɗa wonde waɗata pogum koye less caŋi walla less murtoki walla less ɗowki walla less bani ko on kay foti waɗanede programme no foti hanirdinde to banggal changement climatique en diwtan hay goto noon kadi min kalanmi jinmi kadi ko yo laaɓ wona fulɓe tan goni aynaɓe te son tinnake ma gaynaka hay son noon gonno élimanuji ɗi gonɗon nayibeɓe gonɗon nayibe en ɓe son ndenake ma on gontu sukkoɓe datton wonde élimanuji fuɗɗima kay waɗe kelle saabu aynaɓe ne metti fewjande koɓe tiiɗi koye ɓe mbeɓani haalande kadi wonno majjere so heewe neɗɗo tan so renaki maɗata koko anda calatoɗa koko moƴƴe ma jaaɓa ko moƴƴani ma ko ɗum hunde très dangereux e ko heddi hen ko mbiyatmi tan ko Allah jarama on jarama ko haalate ɗo ko fof nanama kadi ko yiɗa haalede ko fof heƴƴata e jonde nde en jetti Allah en juule rasul sallah sallam en jetti dendagal bandiraɓe min gaccino haqqe noon tampere nde e dendagal caɗele kala neɗɗo ɗo wawi ummade ko min gaccino ɗum haqqe saabu ngal ɗo teddugal e ngal ɗo fayidagal e nguɗo neɗɗago e ngal ɗo haqqilantagal wona minen ko onon saabu Abou Samba Diop limiɗo mi wondi mi moƴƴini fodde noddali ɓuuri 30 ɗo min nodda e diwan kono mbimi Abou Samba Diop ko yoɓe mbaɗ stop Yaare Lao so yawtani en jehani hay sorti goto yidde wuuro mum koye limanagal jeeya sa kadi nde ɗum haala min e Moussa Demba seɗen sayde nde min jewtiti hen ɓe mbi jiɗɗo ummital fof baaye ɓuuri tawde yummu e bamum guurani mbeɗa yettaɓe mbeɗa jarnaɓe no feewi siko tawi Allah waɗima kurka rokkima won certain responsabilité jiitinima yimɓe ɓe gona haasideji yimɓe yontaɓe yimɓe suusɓe joguiɓe pellital yimɓe ɓe ganduɗa kadi gañananima haydara ina ɗoftuma e dendagal gueɗe ma ɗum ko ɗum sens mawɗo no feewi ɗum taki min mi hulani haydara donc Allah jarama on jarama bandiraɓe ɓe sikki haala gasata royata merci beaucoup on jarama